weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to gawol beela lumi ñalbi ko on takkusan yoni ha toon to makanna e wondude gibanna e nder gardidi kabaruuji men ma en jillo leydi russie kalen ko fati e potiti juɓɓinaɗe guila ñande 14 lewru korse hitande ujunnaji 217 musidɓe tedduɓe woto goɗe joni joni jañoɗen. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe aya o weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique eɗen gone mawbaare 19 lewru korse hitande ujunnaji 217 eɗen jaare 15 pottital ko fuɗɗi tigui yuɓɓinede ko fati e ndiɗo kuɓori windari yankori 37 loggol heɓama loggede hen e ñalngu hanki ngu pottitte bannoɗo ko fati Goomu ga yuɓɓinama kay e ñalngu hanki ngu ma en ketto ceerno Amadou Ba haalanen jencude ko fati e ɗeɗo pottitte bisimilla ceerno Amadou Ba. ñalawma hanki o yontano ko Goomu G noon heɗen tawa toon leydi Belgique wondude Panama Tunis e leydi Angleterre potite ɗe jokkino hanki noon wondude ndi leydi Belgique kañumen tigui kuccodirno e Panama. Kono noon ko leydi Belgique hemno fartange folde ɓe loggi tati e ndiga en paame kay ko Belgique mo Romelu Lukaku hemno fartange markude ɗin loggi ko o biteɗo Drians Merens wondude Romelu Lukaku noon heeɓi loggude ko loggi ɗiɗi en 69 minutes wondude 75 minutes en paami kay loggol gadanol ngol ko en 47 minutes ngol logga e ko ngal potital yawti ko noon potital jokkino hakkunde leydi Tunis wondude leydi Angleterre kono noon ko leydi Angleterre heeɓi fartange folde leydi Tunis si en paami leydi Angleterre heeɓi fartange loggude loggi ɗiɗi taw ena wondi loggel gotel en paami kay ena tawa e logguɓe ɗin loggi Angleterre ko biteɗo Henry Kane suyer ɓiɗɗo leydi Angleterre kono ko coyo toon to Tottenham ko kañum tigui udditi loggugol ngol e minutaji 11 tigui wondude e minutaji 49 en paami kay wonande caɗele ɗe équipe aji Afrique jogui caggal kam heɗen gandi kam ko e derniére minute tan ɓe kewi folede e hemno loggande ɓe witeɓe leydi Tunis noon ko Ferjamin Sachi ta kañum tigui loggi ko loggol penalty ta ko hojommaji 35 en paami kay leydi Tunisi kamne koye leyɗele hoolaɓe suɓaɓe yahanɓe toon dongre Afrique en paami noon hanki yimɓe fof mbanno yakarde e leydi Tunis kono noon ala ko gasi ko fulɓe mbita tan ala ko yano artiɗo wonno caggal leydi Égypte wondude leydi Maroc kono tigui ñalawma hanki ko Tunis yontano caggal nde Nigéria yiyanno hakkude mumen e Croatie en paami kay leyɗele Afrique kam caɗele ɗe kam ko wadde defender ko wiyete derniére minute caggal kam lappaɓe ɓe fof lappa ko e derniére minute nde tawno noon heɗen kuuli wonande kam e leyɗele Afrique ɗe hotiɗe mbasa e yawtude ngal ɗo dawal gadanal si en teskima ko siftinde tan leydi Tunis toon to classement Afrique kamen tigui jano to Goomu A noon ɓe tawdeteno toon ko RD Congo wondude e Libye e Guinée Conakry kono noon ko kamen garno yesso to doggol to caggal nde ɓe kemno toɓɓe 14 en paami kam e classement o walla mbiyen e éliminatoire o foof leydi Tunis hemno tigui ko e matchiniluji ɗiɗi wondude e matchiniluji ɗiɗi wondude tigui ɓe poola ko lawol gotol folnoɓe noon ko Congo woni RD Congo ɗum ɗon noon ena jogano yakar caggal kam leydi Libye e walla caggal kam leydi Tunisi on Goomu A ko kamen tigui gardino te kadi heɗen gandi leydi Tunis o saaha mo gonɗen tigui ko kamen cuuɓa leyɗele ɓurɗe wadde yakar pour wonande toon to ɓe mbita ranking FIFA wonande dendagal leyɗele Afrique ɗum noon ñalawma hanno eɗen tigui cabbi baroɗe ɗe leydi Sénégal nde tawno kamen ko hannde kam ko kamen tigui windere nde fo larta ha toon to tengti noon e continent mo Afrique ɗum noon ko woni yesso daɗani guitere ko Amadou Ba ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinema Seydi Ba ceerno Amadou Ba yo Allah wallu équipe Sénégal hande wawa kadi fiide oɗo équipe Colombie eɗo équipe Pologne
match bannoɗo ko hakkude Pologne e Japon ko ngol ɗo woni lawol gadnol. Japon ene fiya ko wiyete équipe jeeyaɗo e leyɗele Amérique du Sud ko fati kuɓeri mo windere caggal kayinde Amérique de Pologne heeɓi folde laabi kewɗi oɗo équipe biyeteɗo Japon e wondude ɗekkel gotel yidde tengtinde konngol ɗo woni lawol gadunol. Équipe dowlaji Asie ene heeɓa folde équipe dowlaji Amérique du Sud. sappo e jeeɗiɗi pottital heeɓima fottede hakkude ɗeɗo continent ji ɗiɗi woni Asie e Amérique du Sud. kono kam sappo e nayyi pôle ko heeɓi folde ɗum ko Amérique du Sud. ɓe keeɓi waddude ɗokki tati taw kadi ko ɗekki tati ɓeɗo ɗum en paami tigui leyɗele Asie meeɗa fiide ko fati Amérique du Sud konngol ɗo woni lawol gadunol. sen paami oɗo équipe biyeteɗo Colombie heeɓi fottude laabi sappo e jeenayyi taw kadi ko toon to kuɓeri mo windere kono kamɓe meeɗa wadde ko wiyete ɗekki ndiga e ndiga en paami tigui Colombie konngol ɗo woni laabi ɗiɗi ene fottite ko fate kuɓeri mo windere taw kadi ene foole e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e nayyi toon to leydi Brésil koko Brésil heeɓi kay foldeɓe e ngol ɗo lawol hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati hakkude mabɓe e Japon taw kadi ko match garwiniɗo ko fate ñalngu taw kadi ko ñalɗi goomuji ko oɗo équipe biyeteɗo Japon heeɓi folde loggi ɗiɗi e wondude loggol gotol. sen gummima toon ko fate match hakkude Pologne e hakkude Colombie e Japon ma en jaɓan toon to équipe Pologne hakkude muɗum e Sénégal ko ngol ɗo woni match garwiniɗo walla match cakkitiɗo ko fati e premier journée walla ñalngu gadano ko fate kuɓeri mo wundere. Pologne e Sénégal kongol ɗo woni lawol gadanol eɓe pottite yidde siftinden équipe Afrique meeɗa folde ko fati e oɗo équipe biyeteɗo Pologne. Équipe Pologne meeɗi fottude ko laabi tati e équipe aji Afrique ko fate kuɓeri windari yankore. Pologne kay heeɓi folde ko lawol gotol kadi waddi e équipe aji Afrique ɗekki laabi ɗiɗi. ɗo joni to kaldeten ɗo eɗen jaare capanɗe jeeɗiɗi e hojomaji jeetati capanɗe jeeɗiɗi e jeetati hojom ko Sénégal kay ardi yeeso e jogade loggi ɗiɗi e wondude ndiga. sen gummima en kala pottital pongal wadde en waktuji nogas taw kadi ko oɗo équipe biyeteɗo Russie jogori fottude e Égypte e dawal ɗimmal walla mbiyen ñalngu ɗimmo ko fate kuɓeri mo windere. konngol ɗo woni lawol gadunol. Russie en juude Égypte kadi ko laabi kewɗi. Russie heeɓino fottude équipe aji Afrique naaɓe kono équipe aji Afrique naaɓe meeɗa fiide ko fati équipe Russie gila kay cergal waɗi hakkude Union soviétique gila nden équipe Russie meeɗa folede équipe Afrique meeɗa folde équipe Russie. sen paami tigui e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e nayyi ko batturgol fottidde ko Cameroun kay fottuno e Russie ko Russie kay heeɓi folde Cameroun loggi jeegom e wondude loggel gotel. en paami tigui Égypte meeɗa fiide équipe mo Europe mo dowlaji Europe ko fate kuɓeri mo windere ɓe meeɗino fottude e équipe aji kewɗi e Europe walla laabi tati ɓe keeɓi kay folede ko laabi tati ɓe mbaɗi ɗekki laabi ɗiɗi wadde en paami tigui ɓe mbaɗi pottitte mabɓe ko laabi joyyi. sen gummima toon ma en kal ko fate jencude ma en kal ko fate jencude e deggol ko fate kuɓeri mo windere guila ñalngu sappo e nayyi ha oɗo ñalawma hannde. Groupe A ko Russie hawrun fottinno e Arabie Saoudi ɓe mbaddi ko loggi joyyi e wondude ndiga taw kadi ko Russie heeɓi folde Arabie Saoudi. Égypte ko kañum juuduno e Uruguay heeɓi folde Égypte loggel gotel e wondude ndiga. sen kaali ko fati deggutiral ngal oɗo groupe A ko Russie tigui heedi yeeso e jogade toɓɓe tati. Uruguay rewi hen e jogade toɓɓe tati. Égypte e jogade haydara e Arabie Saoudi e wasde jogade haydara. sen ɓenni groupe B ko Maroc tigui fottuno e oɗo équipe biyeteɗo Iran ko Iran kay heeɓi folde Maroc loggel gotel e wondude ndiga. Pologne ko kañum Portugal ko kañum fottuno e Espagne ɓe mbaddi ko ɗekki tati e tati. en paami tigui ko oɗo équipe biyeteɗo Iran ko fati deggotiral ko kañum tigui heedi yeeso e jogade toɓɓe tati. Portugal rewi hen e jogade toɓɓere wotere. Espagne rewi hen e jogade toɓɓere wotere. Maroc heedi caggal e wasde jogade haydara. sen gummima ɗon to groupe B ma jaɓanen groupe C ko France tigui hawruno e oɗo équipe biyeteɗo Australie ko France tigui heeɓi folde Australie loggi ɗiɗi e wondude loggel gotel.
Peru ko kañum jaɓɓino Danemark ko Danemark kay heeɓi foldeɓe loggel gotel e ndiga. en paami tigi classement walla mbiyen deggotiral ngal ko France heedi yeeso e jogade toɓɓe tati, Danemark rewi hen e jogade toɓɓe tati, Australie e Peru ko kañumen tigi goni caggal. sen gummima toon to groupe C ma jaɓanen groupe D noon ko Allemagne ko kañum tigi jaɓɓino Islande e yidde siftinde en ko non jaafa noon ko Argentine ko kañum jaɓɓino Islande e Argentine mbaddi ko ɗekki gotel e gotel yidde siftinden. Argentine ko kañum tigi wonno vice champion du monde 2014. Croatie ko kañum jaɓɓino Nigéria ko Croatie heeɓi folde Nigéria polngu musgu loggi ɗiɗi e wondude ndiga. en paami tigi ko Croatie heedi yeeso e jogade toɓɓe tati, rewi hen Allemagne toɓɓere wotere, Islande toɓɓere no Argentine toɓɓere wotere e Islande toɓɓere wotere, Nigéria heedi caggal e wasi jogade haydara. sen gummima e groupe D ma jaɓanen groupe E ene tawe toon Costa Rica ko kañum tigi jaɓɓino oɗo équipe biteɗo Serbie kay heeɓi folde Costa Rica e loggel gotel e ndiga. Brésil vice champion du troisième coupe du monde 2014 ko kañum tigi hawruno e Suisse. en paami tigi ɓe mbaddi ko ɗekki gotel e gotel. sen kaali ko fate classement o walla mbiyen deggotiral ngal ko Serbie heedi yeeso e jogade toɓɓe tati, Brésil rewi hen e jogade toɓɓere wotere, Suisse e Costa Rica, Suisse e jogade toɓɓere wotere, Costa Rica e wasi jogade haydara. sen gummima e groupe E ma jaɓanen groupe F ko champion du monde Allemagne ko kañum tigi jaɓɓino Mexique ko champion du monde kay foola loggel gotel e wondude ndiga. Suède ko kañum jaɓɓino Corée du Sud ko Suède tigi heeɓi folde Corée du Sud loggel gotel e ndiga. sen paami tigi ko fate deggotiral ngal walla mbiyen classement ko Mexique heedi yeeso e jogade toɓɓe tati, rewi hen Suède e jogade toɓɓe tati, Allemagne e Corée du Sud haydara ngala koñumen goni saket. sen gayni kalaten ko groupe G ene tawe toon leydi Belgique ko kañum tigi juuduno e Panama ko Belgique heeɓi foldeɓe loggi tati e wondude ndiga. Tunisie ko kañum jaɓɓino oɗo équipe biteɗo Angleterre ko Angleterre heeɓi folde Tunisie loggi ɗiɗi e wondude e loggel gotel. ko fate deggotiral ngal ko Belgique kay heedi yeeso e jogade toɓɓe tati, Angleterre rewi hen e jogade toɓɓe tati, Tunisie e Panama goni cagget haydara ngala. ko fate groupe H cakkitiɗo ko oɗo équipe biteɗo Colombie ko kañum tigi jaɓɓino Japon heeɓi foldeɓe loggi ɗiɗi e wondude loggel gotel. Pologne e Sénégal ko kañumen goni juudude to kaldaten ɗo ko Sénégal heeɓi folde loggi ɗiɗi e wondude ndiga. Japon ko kañum ardi yeeso e jogade toɓɓe tati, rewi hen Sénégal e jogade toɓɓe tati, rewi hen Pologne e Colombie haydara ngala ko kañumen goni cakket. musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe ko ɗum ɗo tongganoɗen e kabaruji men e ɗemgal Pulaar. yo jaam Allah hiira noon ko musidɗo moon Saydou Abouba.